أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال الذين لا يرجون لقاء لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني يا ويلتى ليتني
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا المصطفى وعلى آله وعلى صحبته الكرام وعلى عباد الله الذين اصطفى أما بعد أيها الإخوة الكرام الآباء والأمهات والأساتذة الأجلاء أيها المشايخ والأئمة الدعاة الحفاظ أوجه إليكم أطيب التحيات وأزكاها تحية إسلامية أخوية ودية خالصة مباركة وطيبة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كما تفضل الأخ المقدم لهذه الجلسة أي لهذه المحاضرة فموضوعنا أمام حضراتكم الشريفة أمام هذه الوجوه المنيرة بالإيمان والتوحيد والتقوى في هذا المكان المبارك يدور حول الأسرة المسلمة وشيء بما يتعلق بشهر رمضان المبارك قبل دخولي أو شروعي في الموضوع أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل كل كلمة أقولها هنا خالصة لوجه الله الكريم وموافقة بالكتاب والسنة ونافعة للأمة المحمدية وأسأله جل شأنه أن يجعلكم أيها المستمعون الأعزاء الأحباء الأفاضل الأكارم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن على نسيب جلب تجلب نين رابعان إباب رابعان إكرم قوبعان كوهو بتجلب عند أسار دون مواد المؤمن أرناكو ياكو دوسا تايب مضو كوان إنهم taliba be meden kumalu be no der o sando hande fuduri taw be suka der be jangi do qur'an ha hewti o cerno jamgan do en do joni yeyi berde jiha be kanyum e suka be men bus be nan don inde mon no jante do no iwri bari fayda be fok mabbe be hunje qur'an ko suka be nyandi kayen suka be men iwra me Saint-Étienne wadu Lyon Cheikh Salman wi do nane go yi do goddo sago makko no yimmo to no kaw jodi no mo ngara jor o pay kum e du kono non
si goddo mari deftere Allah nen ka sala muɗum yiltike o dartinde ka leydi makko au niveau national woni loya yiltoyke o bunkodira wiye ara ɓeɓɓen ka leyde maɓɓe o dartoyi toon kadi o arti yiltoyke ara ɓeɓɓe o arti e leyde portoɓe ga wona France ara buɓe heɓaɓe alqur'ana jandi alqur'ana hunji daari hawi an oɗo ɓalejo pullo fuuta aljannanen alqur'ana haalay on noon kadi nawa sama kalade ka awa on sukano gamo ndel ka roasi winndi ɗon waɗor yande tigi tigi mum haalay neɗɗo seeɗata seeɗata e ngaldugol ñande o ñande neɗɗo yiyay ko alqur'ana firata ko ko alqur'ana yewtata ko qur'ana no yiya wala yunabbi'uka mislu khabir wata humpite ɓuri humpitiɗo no firireno kono fira ɓur mo nanade gon ko humpitaɗa o ko humpitaɗa ko yeetaɗa fi hunde o watama yeetade fi mayri tigi tigi kode woni kon ɓuuri a humpitiɗo wawatama humpitande humpitande sellune si wona humpitiɗo on tigi ɗon andi ɓuri no humpitara humpitaki ko neɓaɗa noon humpitede si tawi humpitiɗo on tigi tigi anduɗo fi hunde nde moƴƴini nde humpiti fi mayri si tawi on ɗon humpitanima haray no manki ma ɗum ko on humpita e mako nandata e hay goto goɗɗo go ko humpita e mako hay so tawi a humpitama wala yonabbe o kamitlu khabir watama humpitude humpitande sellude gongare wallinde ɓerde ɓuuri humpitiɗo hay so tawi goɗɗo go humpitima aya o wiyadi ko goɗɗo go humpitatama ko wino wala yonabbe o kamitlu khabir ko waɗi noon waɗi simi wi ɗum minen ado wiyede min ari ɗeɗeyɗe porto min ara e nokku goɗo gandi konakiri ka jooɗa o ala ko guine en jo anda a wiya e london tawa ha hande o yaali finere abiowal o yettoma ko kuuɗi nolɗi fu wonɗo hunde ala ɗon joni o yaali finere abiowal go sakko o ƴawa ala ko ɗaɓɓe london tawa ɓe gataya helleteɗi ɗon ɗin ko allah tum andi joni ala goɗɗo ɗaɓɓa london donc wiyanoma min london ko cuuɗi garnanoɗi e fewdo porto fuɗɗi darnude cuuɗi ko saare yinde hunde ala ton hay fus ñande premiére fois mi diɓɓi ga airport histro duwaws tawi hara mi jiila e komi wolanteno kon komi yi kon tawi nanda e komi wiyano kon hay hunde ala london awa komin nanayno no helle fi genéve kon min sikkano wallahi allah no seedi min aray ɗo min yiyatmo ko baɓe sappo wiyoɓe ko tooli moɗon waɗe waaju wallahi hay mi sabbanoki ɗum joni noon si tawino wa oɗo sar foof heewa genéve suisse ko alhaaliji ɓuri yirtodirta ɗon telema jondi bantaram ko andunoko donc e wiye tun jondi bantara taw suisse genéve kadi tawa wa oɗo sal o heewa dew tawa kadi fayɓe aray ɗo janga qur'ana da na importaɓe na yahaɓe luwoya nokku ko takoɓe ɗo awa ɗum ɗo kadi ko goɗɗum go wontanimmi tigi tigi o e watti kadi allah subahanahu wa taala teddini nde ɗo jonde ko waɗi noon bureau tourné a erope ɗo taw mi arali e sal waɗugol bayana mi yiisi faɓe karmukoɓe tedduɓe ɓe mi yi nderɗoɓe hakkude iwruɓe bruxelles e iwruɓe saint étienne e iwruɓe paris e tawaɓe ɗo kadi genéve ɗo haymi yaalu donc ɗum ɗo no galɗinimi moƴƴa noon haray musidɓe julɓe tedduɓe ko wiya yo yewte ko mawdu on tema on ko yewtugol ko wiyete gol la famille musulmane e ɓey nguure julɓe honno ɓe wawata wonirde wonɗo arde ɗo mo sabbi ɗen ko wiyete ko ndu lewru sumaye teddu ko ɗum ɗo wonɗen ɓeydodirde e mum haray mi wawata junnude yewtere nden sabu ko piiji buyi no jeeya e majji yimɓe buyno ɗo ko ɓen ɓuuri handidude e konngol ngol saabu towugol alluje maɓɓe e yangudugol
e noddan wal Allah subhanahu wa ta'ala ko den buri hande kongol hay steyna kambe yewti kono yobe accane kambe kadi kambe fonto ade ko yewta ko ngoda ko be yewti dum don hadata e maana mi jutina yewtere ne edi mun dum kadi jollugol on yolde de tawata onon kadi o waway landade piji godi humpado e nyaawoje dina mo ma accane fi question question réponse fi tare ma sengu ko yewtu den hon ko waweten beedo murde e mum haray suwi ama ɓeyngure julɗo la famille musulmane eno hato jinni andugol tawo ko honɗu wiyete ɓeyngure e ko ha honto ko wiyete ɓeyngure kon hitti e kaaɗo dina e tawde kadi onon ɓeɗo musidɓe julɓe tedduɓe iwranɓe en kame en seni e ɗeɗo leyɗe ñiiɓi e majje fondoji mon ɗin haqqilleji mon ɗin no hana tabintinoranede wondema iwgol moɗon kame en araga c'est pas un crime c'est pas un délit bimana wona bone wona ko harmina ko haɗa l'islam no newni kono noon ngaren addu men ndu nga ɓay kala dillande nde neɗɗo dillanta mo haani miijitaade ko honɗum e nafoore woni e dillugol makko ko honɗum e lorra gasata heɓaade e muɗum so ndaari o tawii nafoore nden ko ɓuri wonde ko yo yahu o yaha si tawii nafoore nden ko ɓuri wonde ko yo luttu o lutta si tawii kadi le yahdu ɗum ka o yehi toon kadi ɓay haray y'a des avantages y'a des inconvénients fosma nokku ka o yehi ɗon ko honno o wawirta wonirde ɗon ɗen tawa ko o malaɗo tawa na o malkisaɗo na o birduɗo ta o gaño ta kanko gañoɗo sifaɗi piije ɗe hani wattande hakkille majji dillugolngol e leyɗe nde wiɗen no dagi par ce que ko allahu lanɗo subahana taala heftori leyɗe ɗen kanko jeeyi no jeeya e ko sellinta dina neɗɗanke wootin ɗen nanngol allah subahanahu wa taala piiji tati ɗin ɗon ɗi heƴa e ma hooɗoɗa hii ko allah hertori ɗeɗo wootin ɗinna allah subahana taala ka jeeyal honɗum ɗum firi ko wondema kala ko woodi kon fof ko woni ka kammuude e ka leyɗele ko wooda kon fof ko gooto betti jeeyi ko wiyeteɗo allah o ko heddi kon luɓa jeeya ko waɗi noon dendanangal ko ari ɗo kon fof ko hawre leydi ɗo tako ko duñcitorta ko woni e leydi ndin kon fof disparais ay fof yaade si tawno ko kañum jeyno yatano acca ko jeyko kono ko jeyɗon noon ɓay jeyɗon siforali toñugol ɓay pellat e fof meɗen en sikkitake e waɗa ɗiɗi siwona wiyeteɗo allah hino moƴƴi siwona wiyeteɗo allah no nunɗi ɓay noon ko o moƴƴo ko o nunɗuɗo ala ko o warirayno neɗɗo ɓawonde o heeɓi milliardji milliardji e teeringji e jawle e ɓiɓɓe o wara mu ɗum ɗa lutta haray allah to ñin kono so yi allah warimo ko ɓay haray o luɓa ko yii ɗon kon o jeeya ko jeey ɗon nattimo luttidi e ko jeeyi kon kadi inna nahnu narisul arda wa man aleyha wa ilayna yurjaun menen komin ronoɓe ndiɗo leydi eko woni e hoore mayri kon fof fof yahay ha heddo kanko jeyɗo on kanko jeeyi allah daali lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ma baynahuma wa ma tahta thara ko kanko allah subahanahu wa taala woni jeeyi ko jeeyi dendanangal ko woni ka kammuli kon fof ko woni ka nder kammuli kon kammuli ɗin koye heedi habita moƴƴa ko ɗon mo yiɗi wigol fi samawati ko won nder ton kon ko woni ka nder kammuli kon fof kanko jeeyi ko woni ka nder leyɗele ɗen fof kanko jeeyi e ko woni hakkude ɗin ɗon ɗiɗi kon kadi ko kanko jeeyi si ɗum ɗo fof moɓama waɗama sera ko lutti ɗon kon kadi ko kanko jeeyi ko ɗuwete wama tahta sara kammuɗi jeeɗi e ko woni e nder majji kon fof
leede je e ko woni der mum kon fof e ko woni hakkunde diido didi kon fof si wada ma sara ko lutto e don kon kadi kanko je andi ko kanko je non do accepte nay e jamane e dum Allah subhanahu wa ta'ala si labani ma pos wonde ma dum do ko Allah hertori ko kanko je ara hebi tawhid go wonde très important si yuti don ko wiete kon dewal ko wiete ko rewede non non kadi ko kanko je kanko hertori kanko tum duwa rewede kanko tum handidi rewede ko heddi ko fop ko wonamo ko gasata wonde ko jiyaado ko gasata wonde ko jiyaado ko gasata wonde ko maturo patron on ko goto wiete do patron on ko goto ko kanko tum woni mo nawnata nawyata mayata ngonata danota ko welataake mankirtaake e fus ko heddi kon fof gotele dum do memay dum ko heddi kon fof sidi hara ko hontode ta ko milliards di adnan naw fof kanko ji nyande ko wi'e hore mo Musa mo mamo nawni mo katrinik madu mo mayi kono amma odo kanko o ngonata o danota ko o mayata o ronkata kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko gaynan do hore makko ko kanko fukti aduna ko o tabudo na o taga ko badi'u samawati wal ard kanko ala hanki wala hande wala jango paske mo adi hanki sabo hanki ko jotti ko tan mo adi tango l'existence divine n'est pas liée à une datation. Il a existé avant la date. Bimana, wote ko Allah subhanahu wa ta'ala dun jeyda e date, c'est-à-dire kala ko fuddi no mari kalanni, kala ko mari fuddode no mari ko nanni. O alande o fuddi, kanko Allah subhanahu wa ta'ala o alande o fuddi, ko kanko fuddi ko fuddoto ko. Kala ko mari fuddode no mari lannode, kanko non wala fuddode kalmo ko, ko kanko fuddi ko fuddado. Ko badi'u samawati wal ard fuddudo kammul di jeddi leede de jeddi ko bay o tagi nange nge watti mutude on say si wi a non hala nyallal moni barde didi woni yontere moni hitande woni duubi temedere woni duubi buruuji ko bay nange yatti nge muti wi a jour taw si hala fudda a jonno ko kanko non tagi nange fuddi dum kati himo wi den nangal kati ko existe ko fof kala ko wete ko l'univers parce que dans le langage français si tay la fois la muftude ko Allah tagi ko fof ko ya wi l'univers hala hunda atal sa wi l'univers sa wi le monde hala wala ni fof sabu o monde himo wawa jokindirede goddum no wawede le monde animal, le monde végétal, donc, pour nous, nous sommes le monde qui est le monde arabe à l'âme. Nous sommes les âmes de l'âme, les âmes de l'âme, les âmes de l'âme. Porto Faransi, je suis l'univers pour nous dire que nous sommes le monde. Nous sommes les arabes à l'âme. Pour que nous sommes les âmes de l'âme. Nous sommes les âmes de l'âme. Nous sommes les âmes de l'âme. Nous sommes les ko hakkunde kafe lam kadi ko programme ko kun faya kun woni l'univers on kadi ɗum ko affaire o makko sama kala wego wono kammul jeɗe leyɗe ɗe jeɗɗi kammul ɗi jeɗɗe leyɗe ɗe jeɗɗe ko woni e mum kon fof ko ɗum koye nder kun faya kun ɗum ko affaire o yallah toskoyno wona tagu makko ñanto mum ndaare ɗo tum bel ko tagui ɗo kon e wataki andede no ɗum foti scientifique ɓe ɓen no daro ɗo mesira wiya wigol continent ji ɗin ko kilométre ji ɗin ko ɗum ɗo fenade ɓura ɗum par ce que mesure gol goɗɗum goɗɗo daroto ka fuɗɗi ɗum oya daroyo kaali toon ɓe pooɗa kalla ɗon hara o mesure joni noon si tawi hande aviowal ma wirowal ƴetti allure télen dow ga siɗi hara ko 300,000 kilométre par seconde ngal yaata ta ko télen dow ga ngal fokkitiri si ngal doggi 1 milliard duuɓi ngal yaata ha wi'e télen dow ga on ka hat ka Allah hattini ɗon ngal tuggoyketo
si tay kadi be jetti ngal be nangi o direction do kadi be yaata do ha be tufoya boddum be naabe be dum annoyta kala ka nangirda ala ka ha do ko no be ta do be mesure go kanko Allah subhanahu wa ta'ala tay non dum do fo sama kala he makko bay o espace do tum bay qur'ana yi wasamaa banayna ha bi aidin wa inna la muzio gudo kam me mahingu me tagiringu dole embale nguno yaje ndare sedani ko scientific be wi ko yaade gol go o espace moyo be wi wonna ma si tawi sunsun hunnange rayon solaire iuri kanange no fokiti e ko wiete pluton ko no fokiti to ka wiete pluton ton kum dogay duubi guluji chapande jeenay si kum hewtoya 90000 ans ngo sabien a ku nyego ku moyale tahi ku ndogode avec une vitesse de 300000 km par seconde hunde si dogi 300000 km par seconde no fokiti d'un point A à un point B wadi 90000 ans yewtoyi kanu ko en haay pande ko ndoga no yaaji ko mo makko ka donc haray kanko Allah subhanahu wa ta'ala kanko woni bajjo senino le maître de l'univers le seul qui mérite d'être adoré kanko tum woni ko haana rewe hay e hunde e goddum goma e goddo go hebali ngal teddu ngal rewe wana annabaji wana waliyad wana nange na hay fus dum do fop modun hino e leila mu makko himo wawi dum himo jeyi dum ko be burete wiude no battimo bimana ala ko batti Allah kono no wodi ko banni ala ko battimo kono no wodi ko banni yani himo wodi jiyaabe makko be banni no wodi jiyaabe makko be banni himo wiya ulaikal muqarrabun ko be woni banna be be banna be Allah subhanahu wa ta'ala banna be yurmene makko ne kono batti do mo ala sabbat batti do Allah ko etani do hore mu ha batti banna do batti do ko gotum banna do potinte de fala o hare ka no mapi no huli wata ajite kono batti do ko dole makko banni ko do si wide kala batti do Allah ko no di be banni kanko Allah subhanahu wa ta'ala mono anela sallallahu alaihi wasallam odo ko koho teddudo e ko Allah tagi ko no wodi jiha be makko be o tagi be o yidi be o teddini be o banti fi mudo ta kan ko subibe Allah dali wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar joma ma no taga kala ko fana ko no musubo kan ko non si o subike Allah o subata ko mer sabuna o mer en tejo Allah siforaki kala ko wiete dustan ko wiete paya ko wiete tone ko wiete puinda ko wiete mere o sipitorado kanko sobe ndare o wonde yirtindirde jemma e nyalorma nokku go wona 45 degrés à l'ombre nokku go wona moins 7 nokku go bobo hino no mojinade mo sowade nokku go himo jibine nokku go kari jono jombude nokku go lando mayi nokku go lando no lamade nokku go marto perdi nokku mo alano no hebude wondo yiltindirde dido piji fow yetela si o ko merede o ko pudoni kudu wani na o pudo ida kuina kala ko subi o teddina e fi mudu o subata ko mere ko ala fale ndare hay si tawi be wi Allah subi ke hunde kaasi ko mere o sabota ko yetta wi na gonga mon no modo yawi kala be ni wondema bay be sen di ha kas be bon Allah men sen di na ni ambe wadani ma dum do men men jetti dum no ni modi on ka don jam fi kala fuddi te kan sen do ne regulaj anda spontan ada ada kumul dakar wa lahul unsa tilka izan qismatun biza be sen di be ni Allah men men jetti be do worbe be hare ambe wadani ma rebbe Allah wi on ka ko be mi wadan dum ni andu an non mi kadi ko buri teldo de ko o wi cendore ne moƴƴaali fuɗɗite kadi tilka isan tilka iran qismatum diza ko cendore o ñine ni naane gongaade par ce que kanka ɗo jaɓata koko ɓuri kelɗude ko mo yiɗi
noko go be ni ko kanko tigi subi wala subi rawbe Allah e modi astaghfar banati ala bani mala kum kayfa tahkum kanka do serda ya tare ko acha do worbe be o widare no mi do ko no jeddi o si nyaawiro ni donc bien be so subi ke o teddi nay Allah subi ke nala sallallahu alaihi wasallam o subi ke mo burnim e ko tagi kom fo o jonni mo teddungal o jonni mo gandal o banki fi makko o ari ha o fekki toyke ka sayyidina jibril hewtal yandal la wino yalla yo jibril adam mo rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayde ari ha be hewto yi ka wiete shajaratul muntaha telen doga jibril wino mi wiri ha ko non fekka do ha Allah getti mo kanko nela do fekki noy mo dowtum kono hore ngal teddungal ko nela do hebi do ko fop o fekka di statut d'un serviteur bimana ko jiya do o woni tele ma sengo Allah hakune nela do sal sal namay ene e ko Allah tagi ko fop si tay ko hakune ma ngi Allah onna do meme statut e fop ko en serviteur kono si woni hakune meden e nela do hala nela won do hore meden parce que ko annabi meden kono ko heddi ko fop si mo ko ndiri fop kitiri ka Allah to fop ko meme pie sengo makko ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu alhamdulillah Ghaniyyul Hamid hay gono yimbe ko wasbe ko hato jinn kanela do hato jinna e hore teddungal ko okka ko fu ko hebi ko fu woduno ko ofala tay ma wada campagne otori Allah ha gasi o yilti ka do wada na lan campagne yandi goddum no la sala to do fala dum mi do yida do teddine ha ko no walle na toranela o wi kala e modon jinti do nontinangu ñenti ni noddinaangu ha gasi torani la complace do min kat jettani mo garantie defano ye mo ñande dan andi mo hato jinni mo fala goddum ton affaire ji fo regla taw donc ko woni hato jinna o gayna do hore mu ko wiyete Allah o jonno ngal de wallo wono annabi isa alayhi salam kala teddungal e ayaje ko Allah okki mo kon fo o meritano hebano bi mana titi rewede ko do nyande Allah nodduno mo landiti mo ka wi yo be rewe il qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahayn min duni Allah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa bi haqq ene ko wi yo be rewe anginene ma be chalan do wi e Allah mi hana nanan kam lando ko mi jeya mo ande wala droit e dewa tawhid dim mo on sa fi bi ka berne ma sikitak wonna mako Allah tun do rewe kala ko yida goddum gono rewe wala ka berne ma ka ko fenane be perda won tam mabbe hala e bi tawhid dim mo tawhid tam mo ko kala ko Allah lan do sifi hore mako no wayi non e ko watta ko wi'a ko gonga effectivement hala yerta jonno musibe julbe teddo en der ka do dina ko odo Allah subhanahu wa ta'ala jeyi ko wodi ko fo ko raso jonnuma fever yawgol kala ka faalda e der adna kanko jeyi wallazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko wadani o lending eltan yahe jinde e may nyamun arsike Allah o bi manaka ka makko kadi woni ko artoton avantir harma hino tagi yaltugol daba arsike mulaabu do pospita wujju fiita jamfo dum ko jihadino nela sallama maaki no wodi yoga e bakka tuuji bi mana di neddo wadata tawajjulde itata hajju fuspu terma nay tatani itti di wotuma o ko golli fi arsike makko halal ha o lakka so wadi ni la kerne hala din don laabi hibe hadi wonugol neddo mo andana horema mo memminota ko mo dabbata parce que be maaki mo fonti jongo mo ngowi okorande woter tawa o nauna o belsa o dukka hay hunde hunde mustamo Allah waday basal e makko laftane docteur be wi'a o sipi makko be won be namay yaano be namay mema tamo sipi makko be yak tay dum no yurmi jonno sipa on vi don dan gurdan don ko dum yete lo bien neto landi dib salir sitawi hiday der Boston ma hiday der Amerique ange monsieur Barack Obama ko certu don ko bay ko président de la république en quoi simple citoyen kono hambugare ma kono ko hambugare mani toro wala ngangal ko toro wala bungal ma metro wangal ko metro wal ma
biso wangal ko biso alma laptane ma ko laptane ma fum ko goto do mari hakke goto mo kala reclame ay droit mudo ko du wete bien-être l'islam on no yidi dum ko bay ko dun non ko dun non taw l'islam on tabintinani jiyangel ngel si wi mo yo rewal ala subhanahu ko wi no jiya fenta wala kum fil ard mustaqarr wa mataun ilahin ko du wete bien-être on say non wi anon fay ma yati annakum minni hudan wan on hebay ka wono nyibom tawa on hula do mari sécurité on hula on mapaki on ana o wela ka on hangaka on sayno rewon alla ko dun alla dal alladina immakannahum fil ard tuma men newinani be ka leydi be jodi be hula piede be hula tufede be hula dedde be hula e bugol visiteur go jemma tele 4h di matin e pinkaje mu be hula ihibe jogi insécurité alimentaire pinki fonu regili alladina immakannahum fil ard on sayno aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar walillahi aqibatul umur jonno ko dun non ko woni heba kito ko dun arada be golga dabugol dun hino dagi alla no wadani dum biddo adama tagi daka e sonja e tampere Allah dali yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra Allah ko newende falanaka o satte ko du wata goddo anni o basal anni o tampere so mindira dum e dina wi'a ko baraji wi si hebima tu Allah subhanahu wa ta'ala wala qad karramna bani adam men teddini biddo adam bay o wi o teddini biddo adam ko yewti don kon fu ko fi nemaaje mojere jitaw o wi ala teddini biddo adam o wi o julu ma yo hor na do wi biddo adam on an lettre humain ko hunde de Allah teddini teddungal non e hege e sonja e tampere du yida yaada jonno misal no me ngandi do Geneve ni alhamdulillah usa tay jama on no wetori on no teddini on do so werni men do nokko go karmu ko en tay woni bi me ngari me yal ndiyam me yal nafaka me yal jiwu ne boy don jokko yi don ha woni kikide wono yi haje mo wono yi ha wete hu ne me yal do ye jonu sa tay be teddini non men do yal ta la jada ba kapew fare gonte dungal ngal la regal lutti alangal lutta baytum wi wala qad karramna bani adam ko hikdo wa hamalnahum fil bardi wal bahr me rondi be ka njordi me rondi be ka bahr me wadani be seppo be ha sinnino ha ma ko tay hore mu ha ko den tufo me wadani be ko be waddo ko be jawa e hore mu dum ko woni lich ka be powto qur'ana hino wi'a wonde may aye je go himorondo jiyabe ben fi dhulumatil barri wal bahr himorondo be enibe njondi enibe bahr dhulumatul bahr ko tuma neddo jetti ala pure wangal avio wangal hagas ngal jawoy wana 11000 altitude kilo sapo ego telen doga tawa fewndo don turun ala takodo ko kautal ala takodo ko onon tum e burure e nokku weddiɗo tawa kadi wa fewno ɗon ka wonɗo ɗon ka yaasi température extérieur on ko moins 50 degrés imaginez vous à 0 degrés celsius ndiyam ɗa wonta e glace moins 1 ɓurti ɓuɓude moins 2 ɓurti ɓuɓude moins 50 degrés ka wonɗon ɗon ɗum ko dulumatul bahr ɗon karmu koye wata jaɓu ɗum fuutoma ta jaɓu waktuji ɗin joyi fuutoma ta jaɓu ko janggata alqur'ana kon ko janguɗa kon ka alluje ka mawɓe ma ta jaɓu ɗum fuutoma wata jaɓu haala ma ka danata ana tawa kanko ko anglaisjo an ko français hagas ko wawoton nantodirde ɗon fi ha jomum ma ko sa a wowlanimo si tawi haala mo wopodiri joni wonta e albalaw woɓɓe fillitanime wo nokku go e nder pita wo goɗɗo arno ɓorgol ñiiƴe tawi ko anglais ari ɓorgol ñiiƴe ko français joni ɓorowo ñiiƴe ɗe oya landimo ko ñiiƴe jeelu ittete o inni tou anglais jo wi tou français jon kanko on tuuka makko ko fow o ɓooyi hunnduko oya kon fo a
andi tout ka anglais ko didi van ka français ko fou sabu hala ka ronko kon mabbe famo ndir ko hala ko nyije didi o yawi no yitte o bori nyije o yade fopo ya wolkel ni parce que kan ko tout on ka makko ko fou tout on ka waya ko didi donc hala menka wote jabu dum fouto en dum ko ngalu e tawde kadi hay goto jama kala developota ko be yawta yeso si be yaabi hala mabbe kan kaleedi be wadal sobe makka mi jonna misal ndare do en ndaro Chine ndaro Japon ndaro Corée du Sud bien sûr be developi kono ko hala mabbe kan be windi be jangi science elen ko hunnun hali fore ka science elen l'élève guinéen so jodi ke devant son professeur. Il a des lacunes, des problèmes pour comprendre l'expression de son professeur. Parce que moi, je suis dit, quand on a un cas, mon mal est complexe, je ne sais pas si on a un cas, ça a été chimie et biologie, anthropologie. Si tu as un cas, il y a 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 un cas. C'est une nouvelle à ma fille. Sans problème. Donc, on y est maintenant. Dans les filles, Japon. Comme lié, comme allié inconditionnel des États-Unis d'Amérique. Quand le Japon, où on dirait américain, américain fou, japonais, ils ont lutté contre le kimono du monde, et yoga makon, et karaté makon. Hagas, une valeur culturelle ancestrale, mon japonais, ben, jogi, au karaté, koyoton, une discipline, un art martial, koyoton, donc on a un gimmick de wati du, il est mette. Hande kodun dom, be wati ana go. Le monde du cinéma est un milliard. Parce qu'il y a quitté. Parce que qu'on a un kotawal, qu'on kebal, c'est un patrimoine. Il y a quitté. Il y a façon dont tu m'as dit, qu'on a un camp de gang. Comme on a dit, l'Amérique. Dans les Européens, il y a un missile. Sondage, il y a une source, garde le monde, il faut que vous ayez latin. Quand il y a une séance, il faut que vous ayez latin. Mo kala yettu latte mum on haaka si transformer hala ka muyni kan fi o waaw haaka sa wudum woni anglais be dum woni italien be woni espagnol be woni dotiabe be allemand be be do be fof mabbe ko latte mum di yetti be transformer be jangi hala mabbe kan e ko be muyni ko ndare son yetti do oto wal tanki hidon zone français on haaka si bindi di ngare ko bindi français no nati do ngi ndar allemand on yom bindi to baali ki san. Ça va la femme ou ça va la acte donc, vu que le connard est nommé comme Hala Matbeka. Donc, mes femmes. Mais on respecte Hala Matbeka. Et il y a eu. Dieu n'a pas eu de l'homme qui a été libre de faire Hala Matbeka pour acquitter la qualité de la vie. Ça va pas être même quoi, qu'il perd Hala Matbeka. Ça perd Hala Matbeka, ça perd la culture, ça perd la maouni. Parce que nous avons une culture qui est Hala Matbeka. Be wawata andude tindi, be wawata andude tali, be wawata andude junniti. Be wawata andude bima'ana tarika mawbe mabbe inde piji mabbe kandere. Jiwogo janguno edele de porto fi translate, traduction, nantingol halaji. O arti kona kiri otei menenye soromako, elas bela dumbuya. Tei menen jangu de pular janna kati. Walo inni soro ko wiyete ko nantingol halaji dum don mi wawi dum o wi dum o manti modde non on say be inni kono ay jitaade halaka munu dakan woni e mi wata wonde de porto a dubbi kom dum anni kom mi manto halaka mi maki awa yaduma non na fale a perdu fas paske stay da way nantinde anglais espagnol e dum da e dum da wata nantinde halaka munu dakan haray ma sal no o e mi ron katado. On sait bien ni kohono e runde viete e faranse madunye numa runde o jodi o migito le runde ta wanda ko via sadir hala jidin de reflete e pigidin parce que ko wodi kon ko yida kon marine par exemple pula e soso hay goto e mabbe wata wiude kongol goto pet via kum fenetre. Via fenêtre, ou via te con fenêtre, en anglais via te con window, on va
awata hay goto men ala wawdo wolde do e pula wiya fenêtre ko ni wiyete pula wana ka de sos dum bala ndare kombo ombo andi no fenêtre wiyete pula fenêtre dambugal ko bafal on fami dum ko do pot pardon bafun do so ko mun ni bafun do so ko ngandi wana wala bafoy to dum hol ko to go hol ko be ma ki bafoy wuro dum kali ka weske su jonno par exemple villa dali do haga si halani finete dum don no wiye bafu wuro ko wuro non heba ki a joni wundari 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 ko angle ko window on anda ko hadi andon ko bay ala tuudi men din futa ni bay finete ala donc ça perdre ala ma kan ala perdi ko mauni jono si tay bibbe men be wonay e di legi considering hala mabbe pularo se enaki jono be jangono anglais dum mabbe beydi tare be beydi jono se ngari ele do leke si fa din pigi tay jabu futo e teddingol mawdo me teddingol mawdo nayedo dum se enaki be ala dum kam koy ko be yata yumraamu dubi capanɗe jeetati no rondi sukaɓe jooɓe hunde musta no rewata ko ɗon goto jaɓantama enen ɗum noga men hi ƴettugol wondugol e mawɗo mum ha o nawya o ronkita o busu o bugoyomo ka maison de retraite tawa suka mo duuɓi nogay e joyyi goɗɗo waɗa gan okkora nene makko lekki waɗa gan ñiddinamo okkora nene makko lekki e hunde mustamo tawa mo rondi ɗo bare kum kumbare ko moyna ko va rentrer ko non nien makko no wada ne gan nyammine ka mezo wito dum dum moja en tawadu ene dum watay wattu hore me yeso be yimbe be fina be ala civilisation be ala ka iwi ko dabbe ten e jumma mabbe se lo bien net amma neɗɗanke ya gangal hiɓe ɓuri ɓe hiɗe ɓuri ɓe neɗɗanke ya gangal ndane kamɓe pinal ngal ɓe finigal ɓe fini ha ɓe hewti e tan e pinal ka ɓe innata modi basiru jom mbi modi ibrahima ko almami moussa duwi dewgal ngal modi basiru jombi modi ibrahim ko almami moussa duwi dewgal ngal yeeso moko baɓe hoɗongo monsieur le maire tawama ha mariage homosexuel waɗi dewgal ngal duwama tawi almami on no ɗon prêtre on ma pasteur on kanko duwingal yaahi ɓeɗo neɗɗankeyakan se jokkiɓe ara e pirdi en jiguiɗen andi ɗum donc e ndimu e neɗɗankeyagal ko jokkiɗen ko enen ka me en goɗɗo si tawi yumma makko noddimo o nototo o neeto siɓe nelimo o waɗa ko ɗum anduɗen ka men ɓeɗo goɗɗo no wawi noddude ɓiɗɗo mum nelamo tawa susta taw ha yaade ka ɓiɗɗo ma si wona a noddu agasa bon ma fille je voudrais passer un moment avec toi chez toi oh maman non pratiquement c'est possible tawa yata ala ko wawɗa ma ɗum jiwo ara gasa wiya bon baba aray ko oɗo jombatami arayi père o waɗay nokkel kaari no 3 est ce que la waya non heewi il n'est pas prévu okkitorowo wiyama yata kangal humoyteto ɗum ko sawaba non tawi de ange ɓiɗɗoma debbo yo hewtu ɗon donc ɗum ɗiɗo ɗum ɗon ko négatif on non tawi ƴettu ɗum ɗon enen a nelay ɓiɗɗo maɗa a yamiraymo ko an okkitirtamo ko an ƴamantamo wata ɗum fuutoye ɗum ko aki non ɗum ɗon kadi donc ko wattangol hakkil wata piiji ɗi arduɗen e mum par exemple wa tentinima no yimɓe wona pullo fuuta an hiɗa mari héritage moƴƴo en héritage culturel en héritage politique et économique
parce que mawbe maada be sinti empire en empire wondo démocrate ado États-Unis wadde constitution mabbe do na démocrate be kambe be sinti no des états fédérés démocratiques basés sur la religion peut-être fi mabbe fop histoire mabbe no jangede université di addan law fo kala université mo yaada tay ka sciences humaines et lettres et duma atawa l'organisation sociopolitique du pouvoir théocratique no jangede to do ini diwe diwal kala e rôle mudum godde ko rôle politique lo godde ko rôle d'asile no wodi ton e diwe go kala sonja ko hebuda ko jokkada sa nati ton haraya dadi be ta kollade dum kankala be be wadi la capital politique ngal ko don almami on tarante capital militaire ngal piji din fop be wadi be hiérarchie piji din fop ha gasi a iwdo sifa ben hunji be qur'ana jangube be andanda horema atani rawola kerno samba mumbe yayi be andanda horema defte de be windi dem bay hollama azhar azhar yanko be wi wawata winde dum do sina arabujo ben ko pullo futa windi dum wala deftere mabbe no wi o girde malal e ko wayta taw sifatu wata jeyi iwdi wa ben kerno samba mo daleni e wawbe no be wayi arta wata horema nagge nge finange anda hay hunde jok wonta yibbe neddo limbe be annan dawre ma moko ba leydi fop ayi winde president dara tout no tipare ta botam bi bare ko makko ngol no yibinal donc no wodi ko ettetene e beedo no wodi ko tata hiden buri be tay jabo wawde wa mabbe pinale awa sa ko no serti jangugol ka universite ji be ha fa daro wadda e mabbe kompoji monanaali passa daro yeso mabbe wada des exposés explicatifs wadugol complet veste modde wada cravate pade modde urno dum do fo ko pinal wiete mono tuma suka gorko tu finouru mu wadi hotano yuppi tuba ma wadi padi ngi 5 kg dum ko awa sa kuno wata kepiru yila yidira ndo kanano parce que ande ko boni ko fo jokkondiray no haade no haajon digi ko seitaane wolin tam ko dun daare yimobe seitaane be fu si be wola fi ko modde no ko bonano ko modde be wona ande ordissement be lawina tout le monde à gauche bay ko hanno wi à droite parce que ko be yimbe à gauche à sa politique chimale ko yite be zuppi tout le monde à gauche Jacob de Varier kakasa tout le monde à gauche parce que me jokki yeddugo lana naka gauche be wanno be wi a droite donc si fa dido pidji fu na si fa dum do wiete pinal ko mandi den kame suddi do teddina e modi mum o se enaki ka kame sonna do teddina e modi ma modi ma ko nelamu defana bannana potti wala no tonki illabe dum ko aki wata en tawdo yimbe be tawata debbo on alana modi mum o ker respect là on parle du viol dans un cadre légal et légitime ya debbo no wullito modi no violi mi anki jamma parce que mi yawmi golle am ronki mi arti wo ma tay non mi do ron minimum mi do ronki o fossi mena ko hondum me manda be mi mada andi mo ronki kon dum firi don ko on woni be mi makko kon dum lutti e be nguya galdo tuma jiji jo fewti goddo wi ko honnum me manda be nguma e moronki hay gondu lutti e ngal dew gando goddo lutti don gondum me manda be nguma e moronki hanno lanno daamo ko jeyda don din non piji kan dum kali ko gataw den tay nokku dum jonno wi ado yo teddi modi makko netanomo si tay non ko o wi bon e ara ko to kali mpala ya yaltu ka sudu do ara non ko ibe ko to kali mi inni ya yalta na do na min ittuma lagine aduma mi landa ki ko mi da hala wi nodda jol police min numa ya yaltu
fuddo da tum memu de goddum ko minni ko ayal ko wondo ko fop wala droit memu gol hay pus ko ya yaltirni dun non kadi en tawadu yaltingol modi mun ka galleji sabu ko beynata ko allocation falimawal parce que allocation familial et allocation falimawal no certi allocation familial ko wana yurminede kompay ko okore barkondire e hore dum ko duete allocation familial kono ko wonta sabu ko ha modi be ben non dane police dum ko falimawal wiete donc si fadi no pidi fu dun non ko akiji di tawata wana yen akitudi don non be ngoleji menni e der de do leyde ko ye watta hakkil neddo si perdi be ngore mum haray nafa ala ko existan si ayni ha tawi be nguma dai bibbe ma ahubi ndaki be be yalti juude be wana lele control ma ibi ndayngande hay mayda haray ala ne exist plus don non l'islam no teddini fi be ngore moƴƴanon ko ɗum wasi allah daali ya ayyuhalladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara hay kono yo gonɗinɓe dande hoore mon dandon ɓeygureji mun ɗi yiite ɗum koyon jangu dina kam faa mon ka gollitironka jannon ɓiɓɓe mon ɓen e ɓeyguli mon ɗin dina kam fay koye men ko yo andu ko honno longal lotorte ɓiɓɓe men jiwɓe wonɓe ndi leydi heɓuɓe à partir de 14 ans 15 ans yoɓe andu ko honno longal lotorte yoɓe andu ko honno ɓe ƴettirta coñcil islam wata ɓe accitirni ɓalli maɓɓe ɓe wawa ɓeeɗo yoɓe jogui to ɗinɗon ha gasa ɗin jikkuji moƴƴi l'islam ɗin taɓe accituɗi ko waɗi noon allah o nan ɗon tabintinnani ko wiyete perdi ko few kala perduɗo ɓuura neɗɗo perduɗo perdini ɓeygure mum ñande danga qul innal khasirina alladina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama siɗa humba andude ko honɓe perdi ko ɓen perdinɗe hoore mum perdini ɓeygureji mum ñande danga joni noon si tawi tun hana taw langue de communication mo on taw perdi fay koye acci wolde pula ha gasi fay koye heɓani tan janggugol qur'an ha gasi tan maɓɓen fof ko hakkude ka l'école e ka jardin e ka ɗumaɗa inde allah wolatake janggatake tawa ɓe anda ko inɗe heferaɓe bandi tum ɓe andi ɓe anda fi taniraɓe maɓɓe fi iwdi maɓɓe ɓe anda fi dina maɓɓe ayeɗo fay ku kala stade jo ka woniri womo andi so wi Michael Jackson mo hunji so wi Cristiano Ronaldo mo hunji so wi kala latowo balore mo hunji kono anda inde sahabaju hay goto hay so wimo nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam papa qu'est ce qui veut dire nelaɗo nelaɗo veut dire quoi je connais pas sikka ko ɗoni pinal sikka koko ultinton ɗon kon gorson ko ɗum woni sawaba on fini hata yo o landotoma ko mbowoni nelaɗo on andantama kombo wiyete seydna Aboubacar o andata kombo wiyete seydna Ousmane kamɓe ronki andude inɗe ɓeɗo wo ko inde ɗi seytaneji ɗa ɓe andata haray fo muɗum perdi marsali donc musidɓe julɓe tedduɓe watay heɓu complexe kadi yesso ɓeyetelen ma sengo dina men kan si tawi ko emploi wiyen ɓe duulay ɓe accordana en tanmo duulete ko parce que kala gurdanɗa wuurɗen ɗo si tawi a ayni ha a tawi a anda fi ɓiɓɓe ma rewɓe a anda fi ɓiɓɓe ma worɓe anda ka ɓe walata anda ka ɓe suti sifa ko neɗɗo goto fillitanilan nokkugo e nder europe mawɓe feƴƴini ha gasa tawi ɓiɓɓe maɓɓe ɓe wonɓe gaɓen si wawaye arda yiya fure ben maɓɓe on ɓen hino soki ko auto hun tew police ardi e maɓɓe tawi ɓe ceena fi yoɓe yi fure ben maɓɓe on oɗo mawɗo ma yi ko perduɗo par ce que a acci ɓiɓɓe ɓe accuɗa ɓen tawa hiɓe ka nder kaso ko ceenaɓe ari yimfure ma o andi hara e marsali musidɓe julɓe teddu koye waɗo en sorte éviter ɗin piiji hara ɗi heɓali en e nder ɗeɗo leyɗe ƴetten sikkeji positif no bien nete importance hoɗugol e ɗe leyɗe waɗe kadi ko wiyete intégration par ce que on ala hortude taw mi yenanaki on angal hortugol few kono si tawi ɗa reni a fo kita ndarino wonira
ndar no wonira ha wono no wonira ha wono ko yo ndabbu nokku ka fotto ka bidde mom be ngalata janga dina munka be anda culture mabbe be anda iwdi mabbe ni origine mabbe be nata e l'école di beedo be janga be feewa be wona yimbe gayno be wonde goddum jang tawa nyande go parlementaire be heboto e der Suisse tawa ko iwdi juldo na silminado ta ko be mawbe mum ardo do jokki so be kipibe be jang parce que kambe be respectay ko be aldi dako so yi un noir américain d'origine africaine no woni président des États-Unis d'Amérique ko parce que Obama o wada no formation o jang o akidano ka yupu gol tuba e won gol kolosa sina do wata no nate ka maison blanche o tapa kundi ne o report ka joni non ene kadi bibbe men ben do yobe natu e l'école di bibbe janga be kelda be jogi to dina mabbe kan be sew joyay do nyande ko kono wata fo ufo e nyamu gol sadakaaji ta fo no ufi e nyam gonna e nanoy ke ni be aduno bete sen hindi ke din sadakaaji yobe bibbe men ben janga be kelda nyande ko ara kambe na nyamo be din sadakaaji ko ta nyamu sadakaaji bibbe ma nyamu sadakaaji tani ra ko no be windoy ke ndoy ke hon don si pa il bid fo angon ko a victime na e sagoma ko situation a germani ko no wallu biddo ma o heba situation kanko o hebi situation wo sitay o jangi o feewi kila wawi wadde dum hiɗon andi onno Mike Tyson oya komba makko mo wanno utere wotere 38 millions de dollars sami ɗon nde wotere ɓe wanno étude utere nden ɓe tawi teddugol utere nden ko 50 kilos ko sakum maaro konake donc média ji ɗin fof huɓitimo journaliste posenemo question ji ha goɗɗo journaliste go wi ene Tyson si tawi ɓay ayi a heeɓi teddugal e o box a heeɓi jawdi a heeɓi succés jonno tamari biɓɓe laga meɗen andi ana day ɓe ɗum kisan kamɓe kadi ɓe heɓa succés ɓe jokkitoɗon wakkaɓe gayni wolde oni si ɓiɓɓe amen suuɓe ke uttere haray mi ala feere kono sagal mi uttatake ɓe utte donc enen wona e sago men waɗi si situation jigo wayni kono an sa woni e nder situation ha gasi tawi ɗa mari opportunité yo ɓiɗɗoma jangu hara yoɓali yo ɓiɗɗoma ñawdo hara yoɓali yo ɓiɗɗoma heɓu ñamete ta mo waɗana ɗiɗo fof profité e ɗi nemaji ɓiɗɗo maɗa ɓen feewa ɓe janga qur'ana ɓe janga e ɗi lekkol ji ɓe fewdeya ɗo ñande go kono watta ɗi nemaji wontu yeddirɗi allah wata pay kum kum udditu frigidaire o mo ƴetta yawol ko faala o ƴetta sii ko faala ha gasa o liiƴa kufunaro ɗum o yuppa tumba fana noddine o huccita o yaha haray ko haray moƴƴere nde yoɓitiraka moƴƴere ɗon sikka ɗum nafay adda nafala kala on situation ɗon wawata nafude jonno neɗɗo mo tawata o accitirini ɓeygore makko o ne aalinde faade e dina conséquence o lakara no satti no hurɓini ha par ce que haray an tun ko rewata allah ko nadoytama aljanna a fokkitay tum ɓiɓɓe ɓe jogoma e ɓeyguli amen nde a hollano men ɗum eyi mi holluno wawi a holluno men kona nde wotera biyali men ayi tawa fof mum ko awwaji donc andi a fokkita hayno hino mari avantage ji avantage heɓugol ɓeyguli fewuɗe ɓiɓɓe fewuɓe avantage on no fuɗɗori ko adda gataw an ɓeyguma e ɓiɓɓe maɗa ɓen si ɓe feewi ɓe rewi allah par exemple fana heewi ɗo on fof mon on juuli si allah yoɓimo kala e moɗon 100,000 dollars je donne un exemple 100,000 euros mo kala si allah yoɓi ɗon 100,000 ji euros ji maɓɓe ɗin fof ko anjeyi ta ko maɓɓe kon ɗoytaka par ce que ko ɓeygure ma ko an holliɓe kadi sadi baraji koɓe heeɓi woɗa moɓude ta ko maɓɓe kon ɗoytaka kadi ka adna ga ñande dalngal kadi jogiɗo ɓiɗɗo goto hunjiɗo alqouran tuma gara ka dalngal yimɓe no maapi no aani yiite gen no ɓanna nangi gen no ɓanna e koye yimɓeɓe yaasion no wuuli par ce que ɗon andi scientifique ɓe ɓen seɗo des spécialistes la position de la terre par rapport au soleil c'est une distance de 150 millions kilométres 150 millions kilométres hakkude nangue e leyndi kanke won ton hinke tampini en ɗo
Imaginez-vous nyande dam nganga bannete a quelques centimètres comme ça seulement. Plus ko yite ngem bannete ko plus ko baruji din ko fo watete yite ko fo ndentande don de moja. Jogi do biddo hundi do Qur'ana o addante trop onno wiete kuron kangi ko dum o hippete. En plus si be fop mabbe be naati ka aljanna bay ko ko rewde ngalla ko ko haddude ko yonado en aljanna. Amma jawgol dow ton ha dow ton no place ji din ton donc ko embere ko hundi da ko. Ko ber ko hundi da o jawata. Sa naati be bonga wala place ji otaji fotu din ko doga woni hare ko hare ko ber ko hundi da o kar mu kay. Ala ko jelo hundi do way na hundi faati alam tara kay. Nda ta faati alam tara kay fa jawabir. Lanni donc si tawi non ila jogi biddo goto hundi do Qur'an ma hala be nguma no hundi Qur'an ha gasi on don kaka aljanna sakiti do kanela do senna ibrahima ngi senna yusuf ay annabi yusuf ay kabe woni dowton ko ton on dum yaata parce que hundi do alquran c'est comme un prophète non déclaré hundi do alquran parce que is kore di aljanna din ko embere ay de Qur'an den jawrirte ton mo akki ma etage goto ra akki ma fo parce que hakude etage aljanna etage aljanna ko dubi temedde jo yaarete ara ko wirugol andi mo attire ma distance mo dubi temedde jo yaare naaw gore jonno ka aljanna on hattoy ton hodi dubal en elaabe hodi day Allah subhanahu wa ta'ala be yeyi Allah bimbi be yamo nyalono be yamo kitiide dun don ko hunji be Qur'ana be mari on place kon jonno si da mari biddo goto pet hunji do Qur'ana ko dow ton o suti kanka o yettete an ba makko enene ma e mingiraabe makko fop yahon ton tawai fatiha zerla don sutina sam pegula biddo hunji do Qur'ana ko ken avantage kulunga ladali wal ladina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay bayimbe gondimbe be goreji mabbe din kadi jokkitibe e ko moddi kon Allah dali o hawti ndrano yeybe hala o juddu itali golle mabbe de donc voilà les avantages kon do ni premier partie e exposé yewte seeda fi sumay haray de wiya dudo lewru sumaye ko hunde jeyande e ko buri mawnude e ko mawni ko hor gongol sumaye on parce que gundo jo adda fo mo yoto mojereji mum bokke tournaji mum bokke dur lewru woni donc lewru do fibum hauni mojano ko lewru do Allah subhanahu wa ta'ala wee bitata yurmene makko den c'est-à-dire c'est une grande opportunité pour nous de profiter amplement donc ko lewru do Allah subhanahu wa ta'ala wadi den nangal mojjireji mun din fop hino den do lewru sumaye do ko do wadi so dari ayeji arne de Allah farliri lewru sumaye dum hidon fama e ayeji den valer lewru dum ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun hay kono yo gondimbe horo gol lewru sumaye dum farlama e dow modon wono fannira non e adibe ben fi yo mulu an Allah dali ayyaman ma'dudat ko nyalade limité de seeda jini de duuda hay seeda la rareté fait la valeur e mana awatinne no jogi valeur ko na e juuta jonnon bayno wodi wobbe go be lewru ndun tawdata e alhaliji e situation ji di tawata di permettata be horugol vi l'importance na fore molana de ko ni e korta kon Allah darani be kambe kaddo be profita e ner korta ngala e hore o situation mono tu ya fanade be faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukha kala lati do e modon no nawni ha gasi madon himo setade mo voyage de hare yo limu e nyalade go o yoba hare nya o kama nyalade sumaye parce que nyalade sumaye den ko kanje tum nyalal sumaye hebota ko sa perdi nyalal gota sumaye hebita tangal aduna aduna hebita tanga nyalal gota sumaye baraji ko woni e nyalal gota sumaye ko mo hori
duuɓi wulure duuɓi milliard o heɓata 1% baraji ko woni e ñallal gotal suumay. C'est des jours qui sont très précieux ko ñalɗe bimana hittude ñallal suumaye gotal mo tey ke basi ñami ñallal suumaye ko ñallal gotal o yoɓata naane biɗiɗi jokkodirɗi ko fottanakon ta fegu mo tey ke basi ñami ñallal gotal suumaye ko ñallal gotal suumaye o yoɓata kono ngal ɗon ko horiri ko fiwata o nangoye la kala ko horali ko amma baraji ñallal ngal hayso hoori ha o mayo memata ɗum ara o perdu joni noon ko ɗum waɗi si allah ittani nawnuɓe ɓen ñalaɗe goɗɗe o considéri ñalaɗe suumaye fa iddatun min ayyamin okha wa ala alladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin ɓe yimɓe noon ɓeno ɓikkora korka kan ha gasa taw ko saabu situation ji imma nayiru ngun tiiɗi ma ɗum on tigui nawni nawnani ndi dikkata fes taw wata woridude e mayre allah subahanau taala wi ɓen noon koyeɓe ñammi kamɓe kadi ɓe heeɓa baraji lewru suumaye mu fa man tatawwa'a hayran fa huwa hayrun lah wa an tasumu hayrun lakum in kuntum ta'lamun si faɗe ayeje mettifirde miyeto par ce que allah subahanau taala daali kala e mo kala ɓeyduɗo moƴƴere kadi yani ko wiyaɗa ko ya jonnu maaro sa ɓeydi ɗo mbuuɗi dépense haray ko hoorema waɗanɗa no dagui sa etti ñamete on ha gasi ko ɗum ɗon wiyaɗa sa ɓeydi ɗon kadi mbuuɗi toggu mafe haray ko moƴƴere ma kadi fa man tatawwa'a hayran fa huwa hayrun lah wa an tasumu hayrun lakum in kuntum ta'lamun ko nde horoton noon ɓuuri on moƴƴande si tawno hara ɗon annduno est ce que mi lando o yi istisna o ari affaire o allah subahanau wa taala farli korka kan ha gasi o inni ɓeeɗo e ɓeeɗo e ɓeeɗo yafanama ɓeeɗo e ɓeeɗo yafanama kono allah wi ko nde horoton noon ɓuuri o moƴƴande kon ɗum famu ɗon ko nde horoton wigol masalan wiya a tigui tigui on conférence on genève haray kaale kaale en haray onon ɗo wawi yiltade par ce que ɗo mari ganto kono ko so wakkili ke noon o yeehi ɓuuri moƴƴude aray ko ɗum famu ɗon kalay koyeɓe yaw ka a ɗo na ɗum woni mana o mana on ka ya ɗo na allah o lan ɗo wiyata wondema o yafanike yimɓe ha gasi saabu sattede saabu nawnare saabu angal mbawdi ha gasa o wiya kono ko son forsi on waɗi ɓuuri moƴƴude wona ɗum sallata mustahil on tafsir ɗon nawa gongaji bi mana ko ɓayi allah hulanɗo on ittiti yimɓe saabu nawnaje mabɓe saabu angal mbawdi mabɓe heɓanike occasion bandi on kañum kadi jokkitugol ɗon ansi yiyama wondema kala nawnuɓe gastrique ɓen ta ɗum annotako haray ɓen ɗon on tahoru ɗanji woɓɓe kañum kadi no wawi nawnude gastrique ɗon haysiɓe nawna ko ɓen noon allah wi ono amma noon ono wowɓe ɓenɓe tawa kaɗa ko nde hooro ton ɓuuri on moƴƴande maintenant son fami donc ngelo wiyata no nawni e suumaye tawa nawnata na wiyo hooru ko ɓen allah ɓaniriɗo wanta sumu hayrun lakum amma noon ono wawuɓe ɓen ɓe tata hunde musata ɓen ko nde wakkiloto ɗon hooron kaɗo korka onon farlaɓe korka kan tawi ala ganto ko nde wakkiloto hooro ton ɓuuri on moƴƴande na ittitaɓɓe joni noon o yi on andi wondema nduɗo lewru no jogui valeur seede mum allah subahanau taala daali chahru ramadan lewru suumaye ndu'u lewru suumaye ndu'u no firireno saabu woɓɓe go e karmokoɓe luha ɗum ɗon ka l'intention des ustages qui sont là woɓɓe go e karmokoɓe luha ɓe wi'i wondema si wiyama chahar wiyama ya waɗu irab ya lirbo ya waɗu analyse grammatical on phrase ɗon ɓe inna e wondema chaharu ɓayno anda e haala arab ka grammaire kala konngol fuɗɗito fuɗɗorangol haala si tawi wanangol fi'il nangol verbe haray kongol wonata ko jumla ismiya si tawi jumla ismiya tun noon wawata wonde si wona mubtada o e khabaru joni noon kalimatu chahar wona o fi'il ko inde ko isme joni haray ɗum ko mubtada o e khabaru wonata a wiyata noon chaharu mubtada u ramadana khabaru ko wiyata ko chaharu khabarul mubtada'i
marfu'un mubtada'u mum'un ko damirun mustaqirun taqdiru hadha ay hadha shahr lewru suma ye ndu'u umban shahr ramadan lewru suma ye ndu'u wawa si goddo wi'ay tew suma ye non kondum Allah dari alladhi unzila fihi alquran qur'an non kondum hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan sikki don bombi kega lewru suma ye ndu'u ndum ko jonni valeur lewru ndum ko efene manji ko watta e lewru ndum kon profiter e mayru shahr ramadan allazi unzila fi alquran ndundu alquran tippina e mu ko heewi kon si wiyama alquran ka nder ton ka nder deftere si wiyama hudan haray si wiyama linnas wiyete ɗo wa rahmatan bushra muminina e ndo tawete to maɗum muslimina maɗum muttaqina kala ka fi mayre wola heewa ka fi mayre wolete ta wiyete hudan linnas dare ɗon tun si wona e on aya ɗon heewa donc ko fi honɗum noon Allah wi'ani ko nde peewal wonande yimɓe ɓen fof juurɗo maɓɓe keefeero maɓɓe kala no wawɗa koko nde peewal c'est à dire le livre saint d'Allah subhanahu wa ta'ala qui est le Coran c'est une direction pour toute l'humanité une orientation un nouvel élan une nouvelle tournure shahr ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas ko nde peewal wonande yimɓe ɓen ko fi honɗum fewdo nde tippotono au 7e siècle haali dendanagal ɓiɓɓe adama ɓen fof kala ka ɓe wonire nder adna o hiɓe soñci hiɓe tampi ɓe hatton jinne goɗɗum ko fewna ɓe haali ɓe tampi ɓe maapi yimɓe ɓen maapi no ha jinna maapi ɓuri ɓe wansi ari ha jinna maapike tampa ha jinna wi o situation ɗo satti en famali o en anda si wona ko ɗum komi yiiɗo kom satti wa anna ladadiri asharru nurida biman fil arde am arada bihim rabbuhum rasada kono noon satti ko woni e mum o awa e waɗ humanité on tampi par ce que y' avait pas de droit de l'homme y' avait pas de science y' avait pas de développement y' avait pas de bien être donc haali dendanagal tagor nden fof porto mum e jinna mum fof no waapi jinna wi e ɗum satti min anda sina allah o lanɗon imma o faala halkude en fof meɗen maɗum o holla en ko jokke kono noon satti on say noon alqur'ana on tippi o holli yimɓe ɓen ko wiyete kon gandal ko wiyete kon science ko wiyete kon droit ko wiyete kon neɗɗanke wonɗa julɗo wonɗa keefeero annduɗa ko jokka annduɗa no wonira haqqiji ɗin tabinti ko ɗum wiyete hudan linnas ɗum ɗon noon ko e nder ndu lewru suuma yeeɗo ndeɗo alqur'ana tippi joni noon musidɓe julɓe tedduɓe lewru suuma ye ndun e hino ɗo nafooreji molanaɗi hino e mayru gogo on tawo nera sasalamaki no arde moɗon lewru teddu ndu waɗandu barki lewru ndu dambuɗe yiite gen fof fermete dambuɗe aljannaji ɗin fof uddite seytaneji ɗin fof kolbe ɓe maaki julde naafiilo e nder lewru ndun ko farilla yoɓete farilla goto e nder lewru ndun no fuɗɗore capanɗe jeeɗiɗi ha gulu jeɗɗi ha milliard jeɗɗi c'est à dire so lewru suuma e ndun ari kala naafiilo ko naafuɗa sa juuli darde ɗiɗi ko windete a juuli darde farilla ko baraji ɗum yoɓete sa juuli fana ariɗo a juuli fana goto ko windete ko a juuli fanaji capanɗe jeeɗɗi c'est à dire chaque acte est multiplié par 70 ou plus hiɗa wawi julde ɗo fana ha gasa tawa telmanke ko allah weltori fana ma on o windene ɗon ɗen a juuli fanaji guluji jeeɗɗi ma a juuli fanaji milliard ji jeeɗɗi ma ɗum déjà o fana maɗo modi o welilan mi windima aljanna direct mi tefa ɓawa ton kon ɗum koye ndu lewru tun ɗum heɓoto donc profitugol e nduten timano nden andi situation ji ɗi min ngala haaliji ɗin e ɗuma donc lewru ndu andanɗa hoorema dendanagal bakka tuji neɗɗon fof no loote e may c'est à dire lewru suuma e ndu no arde moɗen kala ko wiyete bakka tu waɗen e sakuji yaltinen kayasi ndu naɓanen enen allah fuɗɗitoɗen a zéro ko ɗin piiji ɗon fof woni ko nduɗo lewru suuma e woni ardude en plus
gomi sakki dorta kon ande ndudo lewru sumaye hinu mari ton kadi jemmare wote jemmare wote ne andan no hore mo mo hawru ndiri e dewal e mayre o yobete rewdo Allah duubi capanɗe jeetati e duubi nayi e lebbi tati. Imagine toi une seule nuit jemma goto mo rewda Allah windaneɗa a rewi Allah Allah jaɓi no faadira noon tigi duuɓi capanɗe jeetati e goɗɗum taw ko ɗum windanteɗa pour une seule nuit. Pourquoi ne pas profiter? Donc ɗin moƴƴereji fof no sabbi hen e ndu lewru suuma hen parce que ko lewru ndu taguɗo ƴettata décision ji mum ɗin fof. Jani on jemma no woodi jemma wiyeteɗo Laylatul Qadr, la nuit du décret. C'est une nuit au cours de laquelle le patron décrète, il donne des décrets. Allah subhanahu wa ta'ala ɗon andi programme o adda mo yoton fo waɗanoma ga lawil mahfouz régulé. Jooni noon ko chaque année o watta révision nde hitande ɗo Allah dartay woɓɓe go ɓe ko homɓe o yafanto ko hombo no heɓata suudu ko hombo eggata hombo iwrata Portugal yara Suisse hombo iwrata Genève hammira France hombo iwrata ɗa goɗɗo tori nokke fi ɓiɗɗo ha ko ɗo wona signé de o heɓay ɓiɗɗo e nde hitande ɗo goɗɗo laamotoy ɗum ɗo sifa ɗum fo ko on jemma ɗon patron on dartata lawhil mahfouz on o régla piiji ɗo. Qur'ana no wi yamhu llahu ma yasha'u wa yusbit bimana himo monta ko fala montude mo tabintinna ko tabintinta c'est au cours de cette nuit koye nder o jemma ɗo ɗin alhaaliji watta. Jooni noon décision ji ɗin si patron on no ɗon mo décidude wattan hakkilta ɗum tawe makiru sans que patron on décidera ɗin décision ji molanaɗe si tawi fewno ɗon hiɗa ka plage fewno ɗon hiɗa ɓanni biniri fewno ɗon condinin feƴƴi hiɗa yande ko halda ko haray an on gakkatama e nder nen hitande ɗon décision ji ɗin haray ko an andi par ce que Allah subahanau wa taala o daali fiha yufrahu kullu amrin hakim koye nder on jemma ɗon dendanalngal fiya kuji ñawaɗi ɗin fof classé te réglé koye nder on jemma ɗon jemma mo dewal muɗum ɓuuri par ce que nana yimɓe ɓuyno wiya e Laylatul Qadri hayrum min alfi shaharin jemma goto Laylatul Qadri no fota waɗe bi wulure ɗi Allah rewa e mum Allah wiyalima no fota de ko wi no ɓuuri ko hayrum min o wima wiyali to saabi kono ɓuuri jemma go hayrum min alfi sana yani jemma goto Laylatul Qadri mo Allah rewa e muɗum hino moƴƴi baraji ɗin ɓuuri bimana lebbi wulure ɗi Allah rewa e mum. Ko waɗi noon jemma on Allah subahanau wa taala jonni kadi étendi on jemma o wiya ko iwi ɗon aɓi ɗo si ɗum andayi kare tan on accima inna anzalnahu fi laylatil qadre wa ma adraka ma laylatul qadre laylatul qadre hayrum min alfi shahr tanazzalu al malaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amri délégation ji molanaɗi iway ka Allah malaikaji suɓaɗi tawa no ardiɗi seydna jibril e ko hikki e maɓɓe ɓe ara ɓe jinda e nder leydi ndi ndi fof mayri ɓe dara ko Allah wona jantede ko wona rewede ko wona juulede ko jemma ongo fof makko. Joni noon ɓen malaikaɓe ɓe aray ha gasa ɓe dara mo kala ko jokki ɓe enregistre inɗe yimɓe ɓey kala mo ɓe tawi e dewal ɓe winda ko ɗin dossier ji ɓe naɓata ka Allah kala mo inde mum mo ɓen malaikaɓe naɓi inde mum tawi mo tawa nder ton Allah wi e wone seede kala ko waɗi kon fo mi accani mo hitan nden kadi haray min tourni page min tourni page min nangui ka moƴƴi ɗon min ewoɗo tanazzalu al malaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salamun hiya on jemma ko o kisal salamun hiya ay hiya salamun hazihi llayl mafum jemma on ko kisal c'est à dire daɗugol natugol yiite winde natugol aljanna no jokka iwi ka jemma on fuɗɗi hatta matlai l fajir ha fajiri feera mo nani tawi an on jemma ɗo hiɗaɗani koye guisel finoyɗa an a taw train o yeehiya
donc watane hakki suma yon hewdi jolugol nafilo no wodi jolugol iyamul lay no wodi profiten en dertum mo ben di baraji do den Allahu lan do yafano en bakkatuji men din pourte reconcilier de en en makko profiten en lewrunum wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. E yetti Allah subhanahu wa ta'ala e nemin ben hebugol sobe do cernobe. E yetti Allah subhanahu wa ta'ala le tawde be do ko musibbe men ko e membe jiya ko hala men be makata. En teddiri be do. En jabi kadi ko be maaki ko be makani en piji buri. No jeya ko be makani fi de be ngure alhamdulillah aray yo be ngure den andu wonde ma sitay woni e gorko o ariga o akki madon e tampe de andu den unai defai yogai hay jonnan da on tigi mbudi ko fandi yo ko fandi be ngurden fo sikka wonde wakanku ma nyamri jawlden fu e ngerme e kunande dum on tigi na e modi bay min yo men haldi me de yidi ndir men jommindiri Allah hawti men yo mi eto mi addamu ga alhamdulillah fu dondira don e kaydeji Allah ande ko dubi jeldu wonta ko hitande ko dubi didi ko dubi tati Allah andi hande dum newdo newoyo sonnaaji on araga modi dimo si tay woni honti wadanaama yo andidu ko nu wadi sala subhanahu wa ta'ala yidi jarnobe ben si tay Allah subhanahu wa ta'ala wande neemaaji dido fo jarnen Allah subhanahu wa ta'ala nuraado non hino maaki mo jarnata neddo jarnata Allah ko haanani sudna so hewdi ko wadugol ko haani wadde kon honti yo ndaaru kadina ko wonnu wontigi hanu wadde si tawi woni wontigi janga kono yi imo andi mawbe membe ko honno teddiniri duhibbe kiden andi si wontigi hewti ga wata o hewtu ga tun o yi ko modi makko rabbiji kon fi o yi jodube ma o ina e modi makko jakano bawdi e jakano wodi burbe o rawnde ma jogade jawdi aray o falji sabu teddungal ko Allah subhanahu wa ta'ala ko nula sallallahu alaihi wasallam makini wondema si o yamirayno neddo sojjangol goddo o yamirayno sonnaajo mo sojjam modim hakki man ko sonnaajo haani joganaade modim teddungal tawile mawbe men ko non hiden andi no wodi kamen tawata si tay woni addani si sonnaajo addani dohiido nyaamete wuldo pelleti hidandi wodai ko fa mando hari enen si tay woni on digi ariga dum fu ala tawata si tay woni hewti ka defu gol o wallindiray yahangol paygo o wallindiray dangi da gol paygo ga der sudu o wallindiray tawata piji ni fu hino nebi ko so wete kon fu ko kon jetta o dum o ya so dia kono tawa dum dum e jaka kono neddo on kono newori bo kono sattir kono newori kono on digi sattir en dawarum hari e wonen sonnaabe wa e wana son sahabaabe nunaado sallallahu alaihi wasallam no be wa'uno si modi mabbe fokkidino be yinayno menen dey tampere no wodi kono mede waawa munyaade heegindi kono me waata munyaade yiite ani si tay woni on digi yaldi do teedu mo yida o hino wisito wobbe hino korti haalaabe hino wuli kono non en yeetano maka qur'an goy ko ko wuli do fo unaabi jahannam ashaddu harna ko yidi jahannam wuli tirude ngoleni awa watne yila jarne modi ben dangi to dembe kono wonir kadi haray zondi goli bi sonna mi yondi wol gal fi duhi ben haray enen kadi en be yida wakilade wana en ina tum ko be rew en ko en wallide no wonir non haray si de wol fi sonna ben buri ko bay haray gorko on si tay woni ko bu hewde ko haray ko worbe ndabata depense haray sonna jom ko wonu ka suudu dangi to
alors haray ina wodi e sonnabe hay minani wondema no wodi sonnabe go be hawta e modi mabbe be immodo law fi modi mabbe yettimira humbu e halay boya ko a wondo hewtude dum do fu haray ko bayi no wodi kamanko no law sabu no la do san magani sonnaje no resire piji nay sabu jawdi jawdi non lanne sabu ngari ngari non lanne sabu mawbe dambe on digi on digi non ni wodindira mabbe ko do woni wadde buyi buyi si tayi kamme maasi mabbe no wori so so tawa de ko wadde kon kon si ariga en a do jon metti hore mi wadai ko mi faala yon digi non andu ga kamme fu Allah subhanahu wa ta'ala je ko kanko dami alors nuraado maaki ko jombirte yon digi subo neddo jombo won subo jogi do dina so subi yon don be ngurden barke tari batti ada on digi on do ma hebay nafore e ko wiete kon won kon ka alquran wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha allah subhanahu wa ta'ala wadi sonna mum be ko fi yon yo wonki kinde yem si tay woni ayahi atampui a fotti e bandi e jattobe e tampere golle hore be ma hen sonnuma hewta ka sudu o butna bernde ne harana ya hewtu mi yi todi woda e artobe golle be yaha be taru yo ha ko de be ande be mak e dangi o si be hewtu ka sudu haray den tori allah subhanahu wa ta'ala yo wodin tin en wogol sibadum do ko mojuno kon on digi harano hawyi hewto yo ka be ngorma haray ko waddum ko wodita gol dina kan si neddo wodike dina kan yo andu ko sattende dum kala wodditi de qur'an kala wodditi de dina kan wodditi de wondugo ali jur wodditi jikkuji nura sallallahu alaihi wasallam wodditi ko ma men kun wasiyato en kon sen yi dum yo andu hare o fokiti e tampere hare telen go sen go do ko dum mi jogani ko be ma tani mp hewdi no je ay ko ma kanin nange nange sonti yaldi do en hinge woli hinge woli kone ke jogi nafore ingo jogi nafore waisi tay nange ala hewdude on digi ka banduma digi ande ay hay ka medicine on dubbe min dana ma wonde fiya hebu vitamin D nange ken jogi dum be wonne fi ko en kom basal wonki hiden andi ko burata wartade kon fu ko jomara jomira be jawdi ko be burata wartade fi hon dum dibe jogi jawdi kono info heda jogi jawdi anda hande gari ko hombo yidnama sa hay bi do jori jawdi be wayerno da dubi example goko be enata loteri gayuda do jon loteri be wayerno da dubi ko benno dema e wonno ay no be ngorni hande gari anda ko hombo ni bidoma haray jawdi ni yen andu wana hebgol jawdi woni burdum berde ko Allah subhanahu wa ta'ala wari ni en kun hino tuuli be ni goddo go yahu no nyawna gol tay no wodi ko musa tam example jungo medicine be ni mo aw go jungo ma do ko nyawndirde ko million ji no gay o ni e jaka haram hari ko mi galo jungo go nyawndira million no gay ko nganga million no gay kiten na million no gay korne million no gay bango million no gay kalkili o kalkili non en hee e jaga hari ko mi galo mi anda kellanga ko galu si hunde wontere musi neddo ko inama ko dabbi gela woni fuddi dabbude yo addu wata wakki haybu yo addu fu dun do nyawde o adde ko dun andirte wonde ma ko Allah subhanahu wa ta'ala okki ko hino duudi beyni wo wodi neddo jogi do jawdi buy kono ti dengandi hino wada nokkel bo himo joginoo biddo gorko on biddo gorko inni baba mi faalaka jawdi maandi min gar ko mi gorko mi dabbana hoore biddo makko accite mo yayi mo joginoo jiwo on don jombaam o heddi kanko tun e beengu makko ibe yahino e otowal be wadi accident beengu makko feddi non heddi mo kanko dum hande kadi himo jogi valade yahoo 600 million de dollar jonnon kanko baye wadi accident on beengu makko feddi ni o heddi kanko dum ko woni neddo hande kadi paralyse do total hande kadi wanta hoore makko e fus mo heddoli kanko e sofer jom tun hande kadi ko sofer jom makko on ko wondo wadanta mo be ko faala kon fu nabata mo hurgo kanko defanta mo kanko walli dum kala ko faala ko sofer jom hande kadi walli do ton jonnon goddum fedda mo ka baa makko juddem fo ma yo wata ngañade e on dara o do suga o do wadani piiji ka faala ko nyallangal fu o inna enen finna yo minna yo nganya nan ka baa haren kurdi ni o mi ko dum an no mo fedde o wolla o waawata o ina ko hombo jettata 600 million de dollars fi ruttangol lan jungu wodo mi heba ko mi nganyura
ka fedda tammi don e ngandi jaka mo jogi mbudi buy kono bay kella lala ande kadi nafore wuda haray si nyamete weli ko hundugo kon weli nyamete wona nyamete on tammi ko hundugo kon weli ko ruwa di stay in goddo sey haa joji o inay maaro e teewela maaso nawoni inay maaro e teewela wana maaro teewoni wala hundugo kala sunna la wadi ko weli kon ko hundugo haray stay fe ilon e maaka non kadi ko yowiti e haala neddo haray ko dun do woni ruuhu neddo haala kan ko dun woni ruuhu neddo imagine do pay gum maakum apullo pay gum kun nanta pula ko hombe wondo ida enen do fu e yi ha hande pay gum kun nanta haala ina wonda be nanta dirta be wonda da jam joni bidda ma wonda ta e fulbe ba se be nanta dirta ko hombe wondo ida ko heferbe men kon men holatam ko siko jibo be na pinangal ko borta ko pinangal ko mora ko su fa dum do pinangal ko yawgo discotheque pinangal ko dum edum hande kan siko gorko be na ma be ma kala ko be to ta be jonna ni ma be ma sai woni o tampini ma anodda men woni men ro mi yi pay kun pi kun be mu heli mo heli be makko ga sika kamen sika en yi dum ha hande haray musibe julbe ne be ngure men den ekitembe hala men tan ekitembe teddunga ko ma men men tudi ka wonki himi haray fi be wona nan fi dole ko ala sumat la jogi dole ko kan ko heddorta be ma kan nan fi Mike Tyson e dole mu kono e yi ka sakiturum wodo no nangu do mo pi mo asika ya hande o medali uttaade goddo liba fi yonu ko ala sumat la heddorta dole mo be ko seeda jogoto dole enan do fo en jogi dole e yahay golle en se pay haya en hado en dogina e beno e wada dum kono si buri do se ne wata haramti etti ko wallito dol e lanni are ko ala sunna la hetta e dole are inshallah sunna la haray e den jogi do minati seeda fi winnano be lande be stay woni be windi ko on haldira nono stay woni usaz gayni ko be windu lande be stay woni be windi are hibe wawi addude ay joni aray jama julbe ma cheke eventani ke say ko be meden ben do e taalik ma don eventani ke on gonon be do musibe meden be Geneve yirube yo tumbandran gar watto eventani ke mawbe men ko be teddube sembin ben sembin jonde den sa sena ma don do haray no gelor non delegation molonado no wi pari ari tawda e meden do haray e objectif arbon usa taybo e ngal e der europe initiative on ko musibe mede wonbe pari be dulle kondu woni fiidu ko fi ko ko heewde wolude ko ma porden ko anini en paske e wi i wondema bay Allah subhanahu wa taala hodiri e ngari e do leede e hodi e majje hiden haani darde no wonireng e der majje heben ka fotte humen dewle me mojjintinen habube me waden peraji me juulen don jangen don bibbe men be janga e o yiro be sukabe men jangube do o jiwo kanyi o suka jangudo do nanen alqur'ano be waatano jangude dun do sibe hebali kamo ko be jannube be jonnom musibe julbe teddube hebugol en centre communautaire ka waawe ken fottude jangne wonen dimpiji fop ko burno moddude kala sare e der europe ka wonden ta de mari en centre communautaire mo jeyan den hore meden ka fotten enen kadi lutten ka histoire lutten ka tarika de do leydi dun ko hunde labande ko hunde moddere nokkel bus en der aduna on ka Allah subhanahu wa ta'ala